Wir kommen zum Bäcker.
hande gilli kewi kono hoolade famɗi a noddan giɗo maɗa nder suudu ñumonoɗa mo sirlu ma sa fini subaka tawto ya sirlu o jeere hande giɗo heewi kono hoolade famɗi ɗum waɗi neɗɗo ne jooɗi ana yewtide e yimɓe saba ko jeewaɗo saba ana wondi e yeewede saabi sirluji maɗa ana e reeduma a suusa haalande fay goto mi yahan gurel lofu to yeero moɗi ba en mi yaha mi haalanaɓe mi yahan to Adama boli en hasar mi yaha mi haalanaɓe nelal ngal maɗa ngal fullo boa kadi Amadou Fall na ɓamti yewtere badi nden o wiɓe ñalte Allah yamiri kam jeehen kaɓoyeɗen kaɓoyen e heeferɓe ɓe seydna Ali ñande mum ne yoɓi duuɓi nogasi jii ana famɗi duuɓi biyeteji drapeau ji kaɓɓa Abdoulaye Boune ɗum maktumu kañum lomtina eɗen jawna haala ka beele haala daaro gonan heeƴe hen seeɗa nden nde annabaji Allah o yalti ɓe gari nokka ne wiye fajji raw ha ɓe ɓenni ɓe gari tanu kata ɓe ɓenni ɓe ɓami jooɓariji wonɓe ɓeena mbiya subahanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu allahu akbar hamda ana wondi e neraɓe sallallah sallam nde ɓe garno faɓe ƴetti irƴi ɗu bayta ɓe ɓenni ɓe gari saji saja fa yanzilu ɗon ɓe telli nde ɓe jetti saji saja ɗum woturanto yeeso to jabɓundu ndu ona wiye masdi to an tan keɓata ndiyam sa iɗi sam saɗa yaaha makka sa iɗi makka kasin saɗa yaaha sam ɗon tan julankoɓe telloto so ɓama ndiyam annabajo o immini basbasu bun amri e kañumɓe gorka no wiye addi bun dag baw o yi ɓe jahanama to ɓundu ndu to ɓe ƴeewa kori wonkoɓe nananta abasoviyan beele yettike walla e laawol woni walla ana ara ɓe lamduno abasoviyan ɓe jaha ɓe koroya annabaji o ana jippi saji saja nde ɓe garno kanko basbasu bun amri ɓe addi bun dag baw ɓe jeyi fa ɓe jetti sera ɓundu ndu ɓe pewndi ɓe jaɓayi yottade geloɗi maɓɓe ɗo ɓe telli geloɗi maɓɓe ɗi ɓe jaari koyɗe eɓe caytiti koye maɓɓe eɓe gaɗi honno yimɓe aynaɓe ɓe gari fa ɓe jotti ɓundu ndu ɓe ƴoogi sumalleji maɓɓe ndiyam eɓe jigga koyɗe maɓɓe eɓe turi koye maɓɓe eɓe kora eɓe nana koɓe kalata ko to ɓundu ndu ɗo guure seraji ɓadiɗe ɗe sugoloye muɗum en ana gadda ɗon ɓiɓɓe leɗɗe hono no famirta so oto wari ɗo walla tawi hunde wonde wari ɗo avion walla so tawi teren yottike ɗo a yiyan sugaɓe yeeyoɓe mangoro e yeeyoɓe banane e yeeyoɓe masakuji e yeeyoɓe ɓiɓɓe leɗɗe e yeeyoɓe martandisiji goɗɗi fum gara ana kaara no pasage enɗennoɓe ɓe coode ɗum ɗo coode ɗum ɗo ɓeɗone ko noon gaɗanno ɗo ɓundu nduɗo sugaɓe ɓe garata ɓe gadda ɓiɓɓe leɗɗe ɓe jeeya kamɓe kanko basbasu bun amri e addiji bun sak ba o nelaɓe annabajo eɓe jooƴi ɓe jigga koye maɓɓe ɓe keɗo ko sukaɓe ɓe kalata fa ɓe jii cukoloy ɗiɗo ana kaɓa koɓe jii cukoloy kono ana kaɓa ko joom ɓundu ndu o wi ey wata kaɓe ceerte hoɗum kaɓa tan dow muɗum joni cukalel gotel ngel wi komin kaɓata o wi hecci hanki julankoɓe ɓenni ɗo oɗo yeeyi ɗum ɓiɓɓe leɗɗe o wala kalisi cewɗo o yimi hokkamo kaali tan cewɗo o hokka yimɓe ɓennoɓe so heeɓi kaalisi cewɗo mo totta kam mi hokkimo kaalisi am cewɗo joni mi yiɗi hootude galle amin mi wi o totta kam kaalis am o jaɓat min ne mi hootata galle amin jinnaɗam ɓe piya kam somi nawta e kaalis o jinnaɗam ɓe piyan kam ɗum woni komin kaɓata dow mum joni gorko joom ɓundu o wiɓe ceerte wata kaɓe so allah jaɓi hande so abasoviyay o aray ɗo subaka o miɗa ɗamini ora ɗo kiikiɗe so o yettike o soodan ndiyam so o soodi ndiyam mi rokkete kaalisi maɗa cewɗo mi yomma koota galle mum wata kaɓe ceerte ɗon woni ɗo addi bun zag baw addi bun zag baw ƴeewi basbasu bun amri o yanani so mouhammadou so abasoviyana arali subaka o aran kiikiɗe haya dagen kalno e mouhammad salah ɗon wonde ɗon ɓe ɓami sumalleji maɓɓe ɗi ɓe dogani goloɗi maɓɓe ɗi ɓe jotti ɓe mbaɗɗi goloɗi ɗi ɓe dogui ɓe kalto e annabajo Allah o min jeehi to ɓunnuto min ƴogoyi ndiyam min nani cukoloy ana kaala ɓe mbi abasoviyan so o arali ɗon subaka o aran ɗon kiikiɗe annabajo wi aywa hoɗum woni peeje mon ɓe mbi minen min gala peeje faf alma fat alaka walaw a haraktana an akhirina fa kayfa mi wawiɗi minna gollu ko beleɗa minen ka fay sa suumi min ha min gasi fay goto heddaki amin miɗen beela
kala ko jamirta mi fu yamirore e jungo maɗa woni ɗon woni am annabaji Allah o annabaji o yamiriɓe mbaɗɗo jimaɗi mbaɗɗa sukaɓe jokkolɓe ɓe annani ɗum ndu nden jimaɗi mbaɗɗama goloɗi mbaɗɗama jaka neraɓe ɓe iwɗon tan Aba Soufiane yetti nde Aba Soufiane yetti o wi jom ɓundu masdi o o wi birni kompi tan homo e homo gari ɗo on wimo ahdu fay goto mi yaali ɗo o wi fay goto mi yaali o wi yim koyi tan garnoɗo nani ko aynaɓe de ɗum hoore mum ɓe dara ɓe jaɓali yettodade ɗo e geloɗi mabɓe de fa dow jaari nde dow ceene tule ceene to toɓe goppi geloɗi ɓe jaari koyɗe mabɓe ɓe gari fa ɓe jottiɗo ɓe jooji sumalleji mabɓe ndiyam ɓe kebbini sumalleji mabɓe ɗi ndiyam ɓe jeehi ɓe mabɓe ke goloɗi mabɓe ɗo kooti mi yeyi ɗo neɗɗo goɗɗo de Aba Soufiane ne ko joom hakkille nden neɗɗo laamata ko yimɓe so wona tawa an ɓuuri an ɓuuri ɓe hakkille so tawi aɗa yiɗi ɓiya wela hakkille ɗum ne mi tindinan jama o so ɓiɗɗo jibinama ɗum mami waɗano e kaseti muɗum bangue demma so ɓiɗɗo jibinama hoɗum waɗante e hono waɗante ɗum woni tan ƴakkan samoro noon nelaɗo sallallah alih sallam waɗanno gilla ɓiɗɗo o muyna yummum a ƴakkan samoro tan tutta e hunde koccugalel ngel gilla o muyna yum makko walla ƴeewa jumri ndimri tutta e hunde koccugalel ngel gilla o muyna yum gilla o muyna yum makko jumri ndi walla samoro go ado e hunuko go gilla o muyna e kosal ngal suko omo o jangidi fuu o wawat ko yii fuu o andal ko nani fuu o wawat ɗum ɗon kasitaji muɗum e ma gaɗonu so allah jeɓ inchallah kono ɓiɗɗo jibinirte so jibinama hono waɗante so heɓa bare sifaji nelaɗo sallah sallam ko gollal nden joni ko wonde fadiri gonan mami mi selata e kongol nden kanko addi bun zagbaw e basbasu bun amri o wi Aba Soufiane ɓe gariɓe ɓami goloɗi mabɓe ɓe jeehi Aba Soufiane wi hoto goloɗi ɗi leliɗo ɓe wi goloɗi ɗi togonno Aba Soufiane yeehi fa o yetti o ƴeewi goloɗi ɗi eɗen gandi ne ngeloba nokku furɗo horfi to lewiki wacci toon artiran ko ñamanno ko so artiri ko ñamata ko waccito so wacci tigue ana heewi moɗɗude so moɗi ko waccitoto ko ana heewi bordude ɗon so bordi ɗon nden so heɓa immade o ari o tawi goloɗi ɗi bordi ɗon o ɓami borde goloɗi ɗi o sayfiti borde ɗe o yiɗi hen ɓiɓɓe tamoroje ɓiɓɓe tamoroje ɗe ɓutti ɗisanen o wi ɓe gana tamoroje leydi ɓe gana horoɓe de ɗe ko tamoroje madina so wona madina ɓiɓɓe mum tamoroje mawnirtaji ɓe jiiɗa ɓiɓɓe tamoroje mawni hon ni ko madina non ɓe gana horoɓe de ɓe gana aynaɓe de ɓen ɗo ko horoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓennen de seɗɗen naali joni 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 o tawanen ɗo yehen law ɓe ɓami ndiyam ɓe ɓami jowaɓari ɓeɓenni nden ɗo inni immini o kanko damdama bun amru o immini ɗum kanko Aba Soufiane o oyi damdama bun amru jaaha makka kalana heeferɓe makka Abou Diahli bun hisani en Abou Bakary bun hisani en Nawfala bun hoylata en dam atu bun lasa waɗil kindiyi en Asa bun hisani bun mugirata en jaaha kalanaya heeferɓe ɓe fuu mbiyaɓe yoɓe dogunawɓe mbaɗɗo baɗɗeteɗi mabɓe ɓe garda e kaɓorɗe mabɓe ɓe gara ɓe jaɓɓo kam de so wona ɗum de konu nelaɗo nana darta kam e lawol nana darta kam e nder ladde somin kawriti jawle mabɓe perde dahe tete ɓiɓɓe mabɓe dahe gaɗe mbiyaɓe tete naɓe soɓe gara lawdeɓe anda ko ladde mbali nden damdama bun amri kucci makka ana donna goloba ga nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ana jogui gorguilaɗo debbo ana wi e aati katu bintu Abdoul Moutallibi kanko aati katu bintu Abdoul Moutallibi o o leli jamma o hoyɗi koyɗo koyɗo ngol hulɓinimo o yeehi to bandiko gorko ana wi e abbaji o anneyo baffaño annabaji allah o o wi ya abbas min de mi hoyɗi koyɗol koyɗol am ngol hulɓini kam o wi holko koyɗoɗa o wi mi hoyɗi gorko goota ne donna ngoloba firke jeloba nga hono to haani ɓeetude yeeso to ɗum heetti caggal dande wutte makko ana seeki wutte one ɗo hanno heettude yeeso ɗo ɗoan heetti caggal o wi gorko o donni ngoloba fa o naati wuuro makka o wi gaare dokte bari gaare kaɓoye ɗe mbarodiroye ɗe o wi luuki luukango wooto wonnanɓe wonɓe nanayi o immi ɗon o yeehi o yettoyi hakkude suudu kaaba ndu o luuki makka fuu dogi tawoyimo toon o ŋabbi dow suudu kaaba ndu makka fuu tigguitimu o diwi o yeehi jabali nuuri hayre ana wiye jabali nuuri o luuki jama o fuu tigguitimu o ɓami toon hayre mawde o weddi hayre nde hakkude wuuro makka hayre nde wonci peƴoy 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 koye cumi wuuro makka ngo fu ala fuɗɗo peƴel naata e galleji makka cumi ɗum min de ngol koyɗol hulɓini kam de abbase
abbaaji ɗi aan enen ken yimɓe mawɓe tedduɓe ko war arata e wuro fof eɗen kolle. Kono suudu koyɗol maɗa ngolde a yii annaɓe Yusufa nde haaltuno koyɗol mum nde ɓiɓɓe bamum ɓe gañii ɗum aaji gasa suudu koyɗol maɗa ngol bata feññin koyɗol maɗa ngol pawal bokar dow fulla o ni o waali ko oy bokar den ceerta dogat o wallahi noon wi kam oy ndemii nen jilama tandaaji wol tañi noon wi kam wallahi oy bokar nokko wundu ko nanɗa e an fof wallahi ten ceertimina maɗa en dogat ono ko neɗɗo ɓooyata e ɗannal ko tawa nawrade jaatigi moƴ awre jaatigi moƴƴa tan no ɓooyata e dawol hey murtani albarka ɓiɗɗe murtani albarka ɓiɗɗe fulɗe murtani albarka jamba yero gertel jamba hutto jogo wawa sawro jamba bamba ɓi bamba ɓi janan jamba mo wondude mum wona wondude e mbeeru albarka mbiyamo dokkal ngal yoni jimaɗi dokkama saretaji dokkama ujunaji dokkama gay kirtama jarni kirtama ujunaji dokkama beccama oro hokkama oroji dokkama wulla albarka wulla joom oro e oroji fof jantama ɗo hanki fu dokkama ɗo hanki a neɗɗo tawi fowru nayeru ana ɗaani a ɓami hunde a haɓɓe dote mum ha koye ladde nonan duko nde nden kanko aadi kata o o wi abbas min hoaram sa yini haalanima koyɗoam ngol batte ka bandam go so wonano ka bandam gol ko mi haalantama oye awa suudu sirru anani oye bisimilla dega abbasi koyɗol ngol ronki heƴude mum noddi seynu gorko anani e aata buni hisami bun mohirata o haalani aata o wi an tan kalani wat haalan goɗɗo nde aata buni hisami nde noddi tay bata bur rabi ata o haalani wata haalana hay goɗɗe anta kalani ɗum tawi bata bur rabi ata noddi utu bata bur rabi ata haalani ɗum an tan kalani wata haalan goɗɗo nde utu bata bur rabi ata kañum ne haala ka jokki haal wata haal faaka yetto yi ɓurɗo fof añude nelaɗo sallallah alah sallam o woni abou jahali buni hisami ala fof peeje gonɗe ɗe abou jahali taw jeyno o yeehi o haalno abou jahali buni hisami abou jahali wi eyyo ko ɗum pattunomi ayi annabaji o yeehi joni ɓe keeɓi bandiraɗo debbo goɗɗo kadi one kadi yiɗi wiide kañum ko annabi aati kadi ko hoyɗi ko o hoyɗay de o yiɗi wiide ko watta balɗe tati albala o jippaki wuuro ngo awa janggo mi yahan to suudu kaaba to sabi to suudu kaaba to eɓe jaaha eɓe naɓa toon sanamuji mabɓe eɓe ndewa toon allaji mabɓe sanamuji mabɓe ɓe ndewa toon ɗi o wi eɓe banggo suudu kaaba ɗu o wi mi yahan mi lamdo bandiraɗo gorko o abbasi so ruttike haala ka min tonggan min ƴeewa so waɗi balɗe tati albala o jippaki e makka min mbindanɗo suudu kaaba ɗo garɗo hajjore ɗo fof tawa ɗo haala ka wiye aduna o fof leñol mabɓe ngol ɓuuri wawde fenade mouhamadou wi ko annabi miɗa andi o wona aati katu ne kadi yiɗi wiide kañum ne ko annabi jaɓi nden wonde weedi subaka law fajiri kanko abou jahali o omo yaaha wango yaade suudu kaaba omo wango suudu kaaba fa allah muy o soyni abou ɗum abbasi omo ɓaccito abbasi o gayni o yiya abbas tinna giƴam sa a gayni wangade gara ga haajam anena ɗum woni mbiɗa haala mbiɗa yana ema denɗiraje mbiɗa haala ko woni wona denɗiraje siido nandam goa nga o noon o wi giƴam tinna garaga abbasi gayni wangade ɓari sera abou jali o wi min ka jaafoɗa min ka hecci hanki mi nani ɓe mbi aadi kato bandi men debbo wonko hoyɗino koyɗol ngol kam ko woni ya a koyɗol maɗa ngol de ngol nande koyɗol jo kongol fefiya a o wi de mi haalantama an aɗa heewi haalata de min mi jogui hay o wi wonade mi nani tinna fiirtam ngol o wi ko watta balɗe tati albala o jippaki ɗo wuro ngo ɗum koyɗol wokko ngol fiirtata mi wondiri laata e udda sanamuji min ndewata ɗi so waɗi balɗe tati min jiyay ɗo bala o min bindanɗo suudu kaaba ɗo min mbiya aduna o fulleñol mol ngol ɗum keɗe abou diali herkiti jale ɗe jogiri abbasi wi mi notata komo an a kuuɗo jaka abbasi footi rewɓeɓe jaka nani mi haalani on neɗo nanɗa bone waɗi fuu yo rewɓe kuuɗi jaɓon wa an giɗoma debbo wadday on jawdi wadday on ɓiɗɗe gadday on on ma kaɓata kadi na baɗa edda nden rewɓeɓe noddimo kanko abbasi o rewɓe piyatake ɗonne mbiɗa janggina warɓeɓe mbimi sa resi rewɓe ɗiɗo saɗa yiɗi rewɓeɓe pateɓe kaɓa aɗa jogui affaire affaire no gatta wona no worɓe gatta ni wona locol wona sawru sa waɗi no gaɗanmi ni tan tan galle maɗa famutiran ɓe kaɓata min no gaɗanmi somi yeehi jeere
so wonko ciodum mi noddan debba jeewo mi feccer gilla mi jottaake so mi fecci mi feccay wotere mi moko mi suuta no halata fay gorta ma feccay wotere ne mi yaa nodda debbo jeewo wonde so wuro mi yaayi amoni jeewo gallew an jiiru mi jam ko jiida do ko fuu arsuguma wallahi ngel do dewel jiida ngel min nimisi ko bawo ngel weli demgal e ngel fabbiaki e ngel suusi gacci nangu ɗum ɗo aɗe sukaɓe maɗa an woni afo galle wata hollu gel de ta holli gel tel ngel aydina en somi hokki ɗum debbo jeewo o tan mi nodda debbo jambaji o naɗa ɗum naɓa ɗum nder suudu mi wiya ɗum ayi ɗum ɗo an gaddani wata hollu dewanna e wagal de e ngal suusi gacce e ngal yaaji oɗum hay hunde ngal heddotake galle sona hewde ala somi walita makko tomi heppan wiyatay bawɗi mbalana gata kam nangu ɗum ɗo an gaddani an e cukaloy ma aɗa hollumo de sa hollimo tan o aybina ɗe hande min mi mawɗo bandi noon ni gaɗanmi gallem den so goto mabɓe ana dama mi ɗowtan ɗum fa yetto damal oto so yettike damal oto ɗo yewata ɓooy tan de sa ɓooyi tan bone waɗat an woni galle so yeehi fa naatimo oto o yeehi mi atta nder galle gal min haalana mum wiya ayi so oto ma o immiki joni tan min kam hirna mi walata ɗo sabi sa wala ɗo ala fof ko mbaɗanmi ɗo so o yeehi watta hakkunde gallam ɗo mi ajjito heddo mbiɗa jalla mbiɗa e bone o yeehi hande kuuɗa ɗo allah ne wawi o mayato min ni gallanmi gallam so galle o wela ka sa ɓami sawru ma a wiya fiyan debbo maɗa janggo waɗan ko fay iblise tousa wadde ala nden aati kadu o noddi abbasi o wi abbasi min ka hanki hoɗum abou diali haalanma min nani abou diali wima koyɗol am ngol yo fenade hoɗum waɗi sa a wara e moto nde o sewni leñol meɗen ngol o haali e meɗen ko amnako sako a waratamo rewɓe ɓe puufimo pompimo fa kanko abbasi o wi janggo so allah jaɓi janggo somi yiɗe makko mi masimbina moto suudu kaba accete weeti beete abbasi ɓamti kaɓorɗe ɓami silamuji jarnaɗe o naati suudu kaba omo wango o soynike abou diali omo ɓattito omo yiɗi yuwde abou diali o soppir ɗum jasiki ɗo ɓattitoto ɗum gara fa o yi abou diali ara doga ara luukayaade o jali kanko abbasi o jakka ko wiya makka fo abou diali ɓuuri feɓude hakkille ko jakka ko gonga jakka ko wiya makka fo kanko ɓuuri nanɗe ko jakka ko gonga joni o yi kam omo andi mi joganakimo jaam omo yanana somi yettike mo mati mbinam o dogi kam abou diali nde wona ɗum dogi wona wiya makka fo kanko ɓuuri nanɗe joni noon wona kanko o wi koyɗo ngol firti ko bala o waɗane wuuro ngo nde timmata balɗe tati jaka damdama bun amrou nelaɗo jaka o yetti o luuki caggal wuuro makka to gaare mbarodiroya ɗe jaka abou diali addina nde luukago gaare mbarodiroya ɗen ɗum o dogi fumti toyade ɗum o yeewi hawru e damdama kori jaam holɗum waɗi o wi abba soufiane neli kam o wi makka boni abba soufiane neli kam o wi annabajo o konu mum falike mum e ladde o anda to konu o hewtotomo o anda to o yirte konu kenneɗe law jalte wolde badiri ɗoan woni ɗo tabalde tappa wullago wulli bala o waɗi o wi jaka ɗum woni ko aati kato hoyɗi ko jaka an samba bami haala katanni ɗum woni koyɗo ngol ko firtoto ɗoan woni ɗo sukaɓe sagataɓe mbaɗɗi gorko fo tawanoɗo ley makka haala nane fo waɗɗi yalti abba jahali bunfisani waɗɗi yalti aboubacary bunfisani nawfala bun hoylata dam ato bunlata wadde kindeyi en asa bun hisaɓe bun moyratane suhaylu bun amru en e fo ɓe jaltini fa hiddi goto go asa bun hisaɓe bun mohirata kan jaha ñenede kanko asa bun hisaɓe o yaha haali ñenden ne saɓi o rewe kange puto jogo wawa sawro muña ko metti neɗɗa ko muɗum heddo mi haalanima mbimi gumɗo andi ko yaɓɓirama paɗe kono koɗe ɓaleje walla koɗe daneje so gumɗo wi ɗum feni so wona goɗɗo haalani gumɗo ka anda paɗe jaɓɓirami ɗe ko ɓaleje walla koɗe daneje wallayi jamba yero jertini ko haalano e maɗa ko fo alhamdulillahi pullo fo ɓe tawi
mi tawi e maɗa kadir ko wona ko haala e maɗa ko hunde wona jimaɗi dokkuɗa Boubacary Amadou ɗum farna ɗi tan wona ɗum tan haali kamma duwawol jinnaɓe duwaw bawniraɓe ayi duwaw yumma e baba tiiɗa duwaw yumma e baba ne weeɗi sa takki a hokki ɗum seeɗa tan ɓerde nde jala jinnaɗa ne yiɗi ɓiɗɗo duwaw mawniraɓe tiiɗi duwaw bandiraɓe tiiɗi duwaw faddiɓe tiiɗi ko tawmi an e hoddiɓe ma e bandiraɓe maɗa fof ana beldana kawoy ko ɗum woni ko haali kam e maɗa pullal barka sa fonndi ko ɓuri ko ɓura ko ɓuri ko tikkata ndamdi mbewa ko luukata ko wona mere de nde mbi kalal ndi mbewa deƴƴi nde yiya faɗane e rewɓe welelelelele aɗa luuka mata sikko an tan yiɗi rewɓe ndamdi mbewa wona min tan yiɗi de ko jiimi ko woni ko worɓe heddiɓe yiyay ɗum waɗi ɓe luukirta wonno luukira mbiɗa anndi gorko fof ne yiɗi debbo emi wa ko jiiɗa o rewɓamɓe fof tartiɓe ujunere mbomri tarto ceranmbi o watami luuka addemi luuka luukani ɓe so ñaño yiide maɗo añiɓe duka ɓoyejam walde balle ni gonɗen noon walde neraɗo sallallahu alih w sallam neɗɗo hana haalde hen gacci ko jalniɗo Mouhamadou Boul Abdoulaye Boul Abdoulmoudallilo hande ko neɗɗo nabbata dow jama so wiya Allahu akbar aɗa andi ko berti wona ɗum woni Allah ko mawɗo ɗum woni Allahu akbar de so neɗɗo wi Allahu akbar mayɗo wonɓe ɗafuji ɓe mbiya seni anda fa gara tawa min ñande mayiɗa ñanden andata Allah ko mawɗo aɗa wotti faɗa hayde aɗa gabbi dow jamaji alluka Allahu akbar Moussa Wali anda de ñande garɗa ɗafuji ka ñanden andata Allah de ha nden wonde kanko annabajo Allah o Mouhamadou Boul Abdoulaye heeferɓe mbaɗɗanikemo worɓe jalti a so yahaali wonmo rewanno kanŋe o wi yahanamo kanko o wona celluɗo suhaylo bon amri nayyi ana leeli ana sudda gude e mbajuje gueɗɗa e makko gari tawimo ɗon mbimo a an ɗo leeliɗa hande an a yaata walde inde maɗa windetake o fiɗɗi cuddaje makko ɗe o wi o waɗane kirke o waɗana kirke heeferɓe ɓe jalti konuji ɗi jalti oargal yalti ɓe gari fa ɓe jotti ɓulli badiri ɓe celli nde ɓe jetti ɓulli badiri tawi Aba Soufiane yetti kam o wildi leetere kanko Aba Soufiane o wi garte garte ala ko neldanmi on so wona batte watta kono annabajo o hewtade kam so ɓiɓɓe mon daye mi yettike makka jawdi mon daɗi ɓiɓɓe mon daɗi goppe haare ustan ɓeydata watta gadde haare garte mi yettike jam mi leetere nde yettide ndiyan tawi Abas Abou Diali o yi jama o fof wona doga ana faaji to utu batta bour rabi ata o noddi goɗɗo o yi min ka hoɗum jiyanmi jama o fana yahata utu batta bour rabi ata ɓe ko jama o dogata de Aba Soufiane nebdi leser wi goppen haare wiya jam arti o yettike jam jawle men e ɓeygu men fuddade Aba Diali jali e o yimiɗa andi koy gilla ñande o kiƴƴi e haare nde heeñere makko fuɗɗi siƴuji o hul wona haare gatiide o hul utu bata ko gorko kulɗo reedu wata nane Abou Diali immi ana duka ana jinga omo duga e ƴama o ma on jeewi ɗum e télévision ji ma on jeewi ɗum e kaseta ji sabi hannde ko kalɗa fof tawanna wanda caméra ji tuuba ko ɓenaati hannde felande welande sa feni tan ko belɗa ko hennam yalto yane télé mais hannde télé ji muɗum jalti kaseta ji muɗum jalti ma on jeewi ɗum e defte jannguɓe keewi ɗum woni ko mbimani ko gandal heewi ko noon nun ɗan famɗi nden omo duga kanko Abou Diali omo wiya o fen o hul tan utu bata ɓiɓe Abou Diali min ema fen min ema hul a andan penɗo hakkude men a andan pulla hakkude utu bata ƴettimi kanko Abou Diali yiiɗa wadde ƴettore kadi wonko haali ma o jiiɗoo defte de o wi ka andan hulani ni ɗum saabi min adoto ma mayde hannde ɗiyam adoto ɗiya mayde hannde nden o wi sey bata bour rabi ata nden sey bata bour rabi ata inni emiñi ko gorko o wiɓe baɗɗo ɗe enen adoto mayde hannde nden jaga ɗum woni ko kamɓe heeferɓe ɓe pewji hoɗum woni peeje Mouhamadou sallallahu alih w sallam Mouhamadou Boune Abdoulaye Boune Abdoulmoudallil ɓe Boune Hasibe bajji aminata nden kanko ɓunndu nduto mbayruɗen haala makko o yetti ko waɗɗi ko pucci o yamiri jama o ɓe gariɗo ɓunnduɗo ɓe gaɗi balɗe tati ɓe nanaali hunde o yamiri jama o ɓenna ɓe ɓenni faa ɓe gari e wuro wooto gulel tokosel ɓe tawi galle gootana hoɗɗi ley ladde nder ladde
galle fodduro der ladde o mo be tawido no o wi Boubacar Sidiki ardo tan o wopti kono kanko annabaajo faabe ngari be tawi gorko mawdo arabe ana hakkune gure gure ngil kanyum tan goto e gure mum o salmini gorko mawdo arabe kanko annabaajo allo gorko mawdo arabe o wiidu foto nananta Abba Soufiane bun hardi o Abba Soufiane ka so karan do kam o fenanay kam so naatay makka hande o naatan makka jam o yi foto nananta Muhammadu gorko mawdo jeewi mo faaboy yalma annuri bayna aynayhi wa sammahu ahli makkata misbahu larami annora na jalba hakkune tinne makko ne fa makankobe gatti ni sifraade muhammadu ngi mo kanko woni lampasuru ka gorko mawdo jeewi mo wi ananda yodi sanne de an gilla alla tay kam mi ay honma yodi gilla alla tay ma kam mi ay honma mudide mbaaji gilla alla tay kam mi yali honma welde yide sifaji cifukeedi muhammadu abdullahi ibn abdullahi ibn baram yelde de e kañum e guurongol guurol tiinagol kañum en poti e waare nde ana feccido hakkunɗo laawol ana waɗi ɗon ɗo waare nde fecci hakkunɗo kañe yelde nde ana foti kanko annabaajo Allah o ha leeɓi nayi ana e makko ana e waare nde eɗi kunci dof gorko goto tawi no Boubacar Sidiki enana jooɗi eɓe kaala haala makko o wi hey onon haala ɓe ɗo wi hoore aɗa anndamo Amadou ɓe mbi min nganndamo o wi wallahi on nganndamo e nayi